Eyi, banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe, on calminaama. Gooto kala innde mum e yettoode mum, ɗo woni ɗo ene woniri ni, wiyan yo jam Allah tufal wonde mum, taw kadi ko duumingal. Sikki alaa, fulɓe fof mbeltanaama e Geno ɗo moƴƴere maɓɓe. Ɓe mbinaama yo ɓooy e maɓɓe. Nde wonnoo so tawii neɗɗo wiyaama neɗɗo tan ko moƴƴere, so neɗɗo wiyaama neɗɗo tan ko yiɗde mo hoore makko, so tawii neɗɗo wiyaama neɗɗo tan ko teddinde mo hoore makko, o waawaa teddinde hono makko. Mo wii ene famɗina ko famɗaani famɗa, mo wii ene yawa ko yawnaaki yawnoo, mo wii kadi ene waɗa ko aamnotaako ma fele. Fulɓe noon, ɓe mbiino haɓe pamɗina on, on pamɗaani. Ɓe mbiino haɓe njawa on, kono on njawnaaki. Fulɓe, on kollirii tigi tigi ndimaagu mon, kono kadi on kollirii tigi tigi neɗɗaagal mon, kono kadi on kollitii tigi tigi jaambaraagal mon. On kollii ko wonnoo gila e Cheikh Oumar, wonnoo gila e Amadou Hampâté Bâ, ko wonnoo gila e Elimane Abdoul en haa jooni nan ɗo e Fuuta. Sikki alaa, aduna o fof renndii, anndii tigi tigi fulɓe won to keedi e nder Senegaal. Sabu e ɗiɗo élection ŋaaji won ko feññini, won ko holli, won ko janngini. Ɗum noon, fulɓe, yo Allah ɓooynu dental men. So tawii en ndentii tan, en ngaanataa. Nde wonnoo eɗen nganndi jaambaraagal koye men, ganndal koye men, needi koye men, ɓinngu moƴƴaagu koye men. Kala gaskinaaɗo e nder Senegaal, moƴƴere nantoɗo nder men. Ɗum noon, fulɓe pamɗaani, njawnaaki. Ɗum noon, yo Allah juutnu fulɓe fof kadi mbeltanaama tigi tigi. Ɓe ñaaganaama Allah moƴƴere, ɗum kadi yo juut. Hay 2024, inchallahu rabbi, yo fulɓe njaggu njittan, ɓe ndañat saggooji maɓɓe.